يا الله يا نيان ان بيتي من كوم تار ان حدر دمغال من مبل كو كالتين كو انا فامي دم الله حالا دم النبي موسى ساغد او ويما النبي موسى يا هاتو فرعون واجي يودو بني اسرائيل كوبه واجي بني اسرائيل كوبه نجاهاندي ويا الله so kan ko annabi musa o wi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli amin chagalum jonde jonde kuna fu ko ngata adna fu fati jeggita sababu allah wadri salifu mamur tafsiru alfa saidu salifu sawo mo ndendo do kanko wi kaminata kari mi arami yewtina julbe ko ngarmi ko mi tawi amadu hampate ba mayay loam tani be en darnde amadu hampate ba o ana do hande bamo woni on samba daddo bandum en wana doddude sa nanni dadde bandum en wana nyora e tuba mun nyalla ana doga fa hira de amtere koyde non gadde bandum en e wantere koyde wana goto samba saata umaru amadu bawete samba gangi nyama kala funate wurongo so yidali e maada samba ana rebe nyama ande maude nien wiyata mo samba sukara sukara be arandi mo samba gangi min bakari hamadu mi farana min jojo joni mi de yewtamo ele wura france paris ne de joro di di majo hayso ne de yali fawrnani en muunya للمتقين فلا عدوان الا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بندرابي هرتو برجو كوكوجيكو اون تشالمينا ما calminamo on juramo en bismamo radio kokuriko international en ngarti wattude yewtere ne musidde men Salimata Dia gondo Dakar he wadanden aset foyo waktu musidbe wonbe do en ay alwal ngal konande musidbe men cer racine dia e aissata ba wonbe to e france e mbi bismillah mabere djoko kuri ko international aissata nya julde wele e musidbe meden boulo samba e mamadou fof e mbi bismillah mabere djoko kuri ko international wa
Aïssat Seydou Sy, Kadji Sy, Mamadou Moustapha Sy, Yande Mariam Sy et Oumar. Et Seydou Fouf, en vue de Kamekal, Bissoulom et Radio Kokoriko International. Calmini musidɗo men on bayɗon yiide ceerno Ibrahima Kane gonɗo to ene Canada jaaɗo Lik Seyba Gorgol. En calminimo, en calmini wuuro kamɓe kewi wiide wuuro Kane hanɓe ɓe nannduɗa yero Baba Kane e wuuro maɓɓe Lik Seyba Dabiya. En calminiɓe, en juurimamaɓe, en calminimo kanko joom suudu makko. Ɗo yewtere noon ari waɗande on ɗum ko Salidia. Salidia to Dakar, min calminima, min calmini Mariame Dia e Kouro Dia, emin calmini bande en foof jaaɓe Fouta wonɓe liduɓe e wonɓe Dakar. Ɗum noon bisimilla. Salidia, micro arti e maɗa ma musidɗo men Racine Dia e Aissata Nia e Aissata Seydou e julde Ibrahima Kane nanɗo ɓeɗo ne kettima, ene padma e yewtere ma ne kewɗa wadde aset fo e oɗo waktu. Bisimilla ma Salimata Dia, salmi bandiraɓe. Ɗoma Aissata Dia kagal bisdema Allah julde Mahamadou Touba ɗum kiɓindere jetti jinnal men mbiɗo en jarnima wasillaɗo meɗen. Calmini dendagal fulɓelum ngone juunde Baba Adama. En calmini kadi dendagal naɓe émission ɓe en wiyaɓe tan kadi en garti hande pour fuddede yewtere mabɓe debbo e Afrique. Hande noon woni yewtere meɗen ko ñandere samedi ɓennuɗo en gaddino fuddinoma yewtere kono leppurani hande ɓe jiɗi addude nde yewtere nde kadi jokkiɗen ɗum woni mbiɗen ko dewgal. Sa nani dewgal ɗum ko hakkude debbo e gorko, holko tagui hande ceerɗe ɗe ene kewi, holko tagui hande nden sa nani no wiyama ceergal tan walla haɗoma nantude ɗa wawi jooɗade jebbi kono joni balɗiɗe balsati fo nana ɓe ceeri ɓe ga ceeri. Joni noon ko oɗon tem gaddunɗen hande tem dewgal seedia ko ɗum gaddunɗen bandiraɓe kongol ruttimema dagal calminiɓe. Ewa ɗum noon no mbiruɗen ni ko dewle ɗe taƴa taƴe ɗe kewi, caɗele ɗe kewi, yimɓe hanki natti wonde no yimɓe hannde ni, mataw won caɗele kewɗe gonɗe hen, ma woni dewle ɗe keblaka, walla ko ɓuuri hen hewde ko force oji. Baba wiya alay saago waɗo ma ndesa ɗum, walla yumma wiya sa resani noon min karminima. Ewa walla on saaha kadi hay goto andaɗo fayi, saabu so tawi a salimu a alaɗo bawɗa yaade, ɗum waɗi hewɓe ene jaaɓa, ɗum waɗi mataw ɗeɗon dewle ko ɓuuri hen hewde hayso ɗe metti jomumen ne keddi hen. Eyyi joni noon hande natti wonde ɗum ɗon hande ko aduna welemma aduma mo ganduɗa goto foof ne jogui liberté hoore mum, wiide ko o resatami walla ko o resatami. Ndeke noon so tawi jomum yi ko anda tan heewi ko yaltude hen, e ko heewi ko yaltude hen ko est ce que ene foti yaltede walla fotani yaltede, hol caɗele garɗe e ngal ɗon dewgal ha ngal ɗon dewgal wawi sewde lawol. Foti ko confiance o ƴiwi, foti ko dañal ngal woni ngal ala, foti ko jomum won anniya walla miijo wongo ngo ardi. Ɗum ɗo foof ko caɗele ɗe ganduɗa Salimata Dia ɓe sikki tan. Musidɗo meɗen nanɗo Racine Dia en fo e Ibrahima Kane en e bandiraɓe ɗeɓe heddiɓe Aissata Sy e Aissata Nia e julde weele ɓeɗo foof ɓe sikki ma mbawa wallidema e yewtere maɗa he. Kono noon mi rokkima taw konngol nde puɗɗa haalde nde jiɗɗa foof wallede paama ɓeɗone foof ko espére en, goɗen foof ma haala nen ko tagui dewle ɗe wasde hande darade ha tengte dewle meɗen en harpulare. Bisimilla ma Salidia, a rokkama yami ɗone. Eyi on jarama. Ko wiide tan ha joni ko yewtere nde gaddirɗen ɗum hande ko pour mballodiren no mbiɗani rewɓe worɓe foof kadi e yimmiraɓe goggiraɓe ene wonde mawniraɓe foof moni foof e kawiraɓe babiraɓe moni foof ɓeddoni yiyande mum. Par ce que mboɗo heewi wiide kalɗo jiiɗa debbo bonɗo ma yi ɗon debbo moƴƴo, ko noon kadi worɓe mbayi kalɗo jiiɗa gorko moƴƴo ma yi ɗon gorko bonɗo. Ene heewi noon so tawi ka debbo a foti adan tan a resdire gorko bonɗo tan sa renaki sa ɓurani hewde haqqille tan sa feere makko sa renaki mbiyata ko worɓe foof ko bonɓe. Kono noon kala neɗɗo wi yimɓe foof ko bonɓe taw ko hawrani moƴƴo o. Kadi so tawi kadi ka gorko kadi a hawre kadi debbo adanɗa heeɓe muɗum déception sa renaki mbiyata rewɓe foof ko bonɓe. Ɗum ɗo noon kalɗo jiiɗa debbo moƴƴo bonɗo nan ɗon, ɓe jiiɗa gorko bonɗo fof kadi moƴƴo nan ɗo. Ɗum noon wadde ƴeewen solution muɗum, par ce que en jii ɗum heewi. En jiini hay ndene rewɓe ha wiyama tan oɗo ko diwo taw ko hankkadi fuɗɗi duuɓi capan tati fayi dow nde fuɗɗete wiide oɗo ko diwo. Kono joni sukaɓe tokkos yaseɓe duuɓi sappo e tati di yaseɓe duuɓi sappo e nayi duuɓi sappo ko joyi ene wiyede ko diwɓe ɓe ko diwɓe. Ɗum noon holko saabi ɗum caɗele ɗe noon ne kewi, eɗen e partout, eɗen e rewɓe, eɗen e worɓe, eɗen e sukaɓe, eɗen kadi hay jinnaɓe ɓe. Saabu ɗum
mbodi heewi de dewgal kam ko idi fof way won fof gonko dewgal ko dewal Allah e meden dewgal kadi ko nanodiral fof kon dewgal kadi won kadi ko woni base muɗum woni base dewgal ko yidde saabu so neɗɗo yiɗi hunde tan ko wawi wonde fof mo fiino so neɗɗo yiɗi hunde tan ko wawi musde musko fof mo munir saɓamde yidde makko kono so tawi o yiɗa o jaggirta kono fotirani dewgal noon tawde wona ñalawma goto wona balɗiɗo wona balteto ko abi ɗum ɗon noon so tawi neɗɗo ne nanne heno neɗɗo nanne ko yiɗi ko ganduɗa ɗum ɗon hayso wona dewgal ko wawi woni fasino ko matériel mo ganduɗa ko an sooden hoore ma ɗum ko anɗiɗo ko mbaɗɗa choisir jiɗanɗa ɗum hoore ma e ko ganduɗa ɗum ɗo ka codana ɗum wona ɓuuru ɗeɗon noon ko yiɗen hoorum no jaggirta ɗum ni oko yidda wona ɓuuru min kam jimi kam ko yiɗi fof défaut ji kadi hande kewɗi o sikki ko wasde yidde nden jeeya hen par ce que tawi neɗɗo yiɗi gorko walla ana yiɗi debbo won desondiri to mone on fof yiɗi goɗɗo mone on fof ma waw jaggude goɗɗo no foti mone on fof ma waw muñande goɗɗo par ce que dewgal ko hande wela janggo metta so hande weeli janggo metti wiyeyamum saabamde tawde hande weeli janggo metti ɓawo jonka aɗa ɗaminima mbellam ma ar kono dewgal ngal ganduɗa koye mettat tat ɗum ɗon wawa muñade ɗum ɗon noon yimɓe ƴewto banggue no yimɓe ƴewto no fewi ƴewto kam banggue yidde nde kam mboɗo sikki min kam ɗum kam ne waɗi defo no fewi ɗum ɗon noon ton weddi ɓe wullama meɗen en gandi yewten nde en mbi bandiraɓe ɓe hettiɓeɓe foof moni foof yo tinno addan hen haqillantagal mum adda hen kadi yende muɗum kadi mbawen kadi jumpude hen no fewi dedja eyo no mbiruɗa ni sokhna Sali Dia a jarama no fewi saabu ko kalɗa ɗo henna ko dewgal kam ko caɗele tan caɗele hen saji caɗele ene wawi wiyede ga henna to rewɓe ga ha tedda muusa walla hen saji kadi jiiya ga henna to worɓe ga ha muusa ha metta ha wayno wona kañum ñaguino dewgal ngal deke noon ko bottari defani heddi noon ko so tawi neɗɗo defi ko ñiiri ñiiri ndi ne andi ñiiri ndi tew e liɗɗi mbawa yadude walla andamo ñebbe e guerte mbawa waɗede hen walla kanƴe wer leydi e ñiiri irte hen ɗum ɗon waɗi so tawi hono ndeɗon fayande faya faamo tan ene heewi addude caɗele ɗum noon fitti ko haqqillaji goto foof jogui haqqille mum goto foof ardi ko yidde mum goto foof ardi ko yiyande mum e ko yiiɗe oya walla ko ɗamini dañde oya ndege noon kala nde dewgal waɗi e Sali Bara haalanma so tawi yidde nde ardaki walla goto foof jogui intérêt goɗɗoon oɗon intérêt heɓaka ko ɓuuri hen hewde e ɗeɗon dewle kewani darade saabu ɗo jiyata ɗo ko jiiɗa foof ko politique wurdede ko politique moƴƴirede ko politique kala mo waɗani politique moƴƴo ha wawi hoddede ha wawi wurdede yahata saabu eɗen jiiya parti ji ɓurɗi añodirde e aduna tawa jomumen ne mbardira goto foof ne yiiɗi dañi tan ko sewi tan e goɗɗoon ha bonna bonna inde mum ha aduna mum firto ewa kono noon so tawi wonti hunde nde darima han kandi ni wiyamo waɗamo mahamo kam fo goto foof ƴewata kono yaari moƴƴiri ndeke noon dewgal ɓa sikki ko gonga adana yimɓe dokketno par force joni yimɓe ƴewata koye mumen ndeke noon sa ƴewni hoorema songo jiiɗani kadi ko welanima no gardunoɗa jinna ni mbiɗa ɗum ɗo ɓaɗa yinno ɗum sa arti a wiya yiiɗa ɗum ɗon han kandine ko won ko jiiɗa toon holko jiiɗa ko noon est ce que yimɓeɓe ma jiiru noon walla jiirata noon ala ko Allah andi hewɓe noon ma mbakkudin hen hewɓe hen ma gaddu hen ko wodani walla ko wonani ɗum noon tan mi yiiɗa jokkude e yewtere ma no fewi no fewi musidɓe meɗen wonɓe ɗo en ɓe ceerno Racine Dia en Aissata Niay en Aissata Seydou en Julde Wele en Ibrahima Kane en sokhna Hawyel e ɓinguel boyi wi yo uddu micro ji moon on ɓe kalani ɓe koye o wi on uddu nde goto moon uddir foof yaata koye kolngol fayi ɗum ɗon min mbiyamo kanko hamboɗejo bisimilla makko kadi o jarama e oɗo micro mo wi min eywa bisimilla ceerno Racine Dia walla ceerno Ibrahima Kane onon goni worɓe hande ɗaccen rewɓe keeɗe caggal seeɗa gaddoɗo e uddidde saabu ɓe kaali ko dewle ko ɓuuri hen hewɓe dewɓe hayso jiiɗi seeɗe ko worɓe ceerata joni noon hol caɗele gonɗe e worɓe hande ha ko kala dewle mbaɗaɗe ɓe donka wawde moƴƴinde ɗum ceerno Racine Dia mi rokkuma kongol adama rokkude ceerno Ibrahima Kane jam ñalle moon bandiraɓe mi ɓurifo kadi mi juurima ɗum kadi bani men debbo kadi mi salminimo no fewi no fewi no fewi kadi ko jajaw ɗum kadi ɓeyɗum kadi wadde sayid no fewi kadi ko gandi jeey waɗi fulɓe foof laami mamon duuɓi temetati kadi mi juurima kadi miñi men ceerno Ibrahima Kane bani men debbo Aissata Seydou dendagal kadi bandiraɓe hettiyankoɓe Aissata Niang en bandiraɓe foof wambiɗo hen
rogere nde wo addi ande nde ko rogere wande fayida no fewi min to bange